bandirabe ko dilli fo won ko dillini dum ko dillini dum buri dum dole nuletake asman ko buri tuurki sayi tuurki ko jango sakki les cierna nouru ba tawtedo e lamorgo leydi senegal jaado mali be min jabi o yehi mauritani be min jabi o yehi gambi be min jabi hande e ba tawedo e lamorgo leydi senegal njidda ko andudi holka dañata wala holka dañatma jokkondir e cierna nouru ba an jidda yaade tagal leydi ko yaabi e ko yaccuni jokkondir e cierna nouru ba an jidda danje kaytaaji ar woni tagal leydi ada ronki kayta jokkondir e cierno nouru ba an ma ganduda jidda tan ko ngalu jokkondir e cierno nouru ba an ma ganduda adi yidi debbo wala debbo ne yidma koy balde tati cierno nouru ba wadantuma dum keba debbo o wala so tawi ko an gorko o keba debbo so tawi ko an debbo o kadini keba gorko o cierno nouru ba jogido tawnaaki teski jogido tawnaaki bokki neddo ina yi habayma ina yidi gandema yaawi hen ko cierno nouru ba mbimi a gañata ka de sa jokkondir e cierno nouru ba njidda ko dergo keri ko jokkondir e cierno nouru ba njidda ko laamu jokkondir e cierno nouru ba mbadata ko 77 403 33 33 77 403 33 33 eden cierno nouru ba arno jeila findini arno jeila ari arno jeila findini Findini dani nobe atri maju nobe ardo jela. Findini kila mau be reo be suka be hai ne be ardo jela ari. Findini gare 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 ardo. Argay Jamila Argay Ankam Jamila ngukoltutam ko woni Hallo Ha Marre dombi nanay suduma he Iya iya ni buhima fo nanay bobal dum de koko segi Ha La ilaha illallah Min ngodo ummi galle ardo tan ngodo debbi warondirde mum sibabu ne ma wi ko cumcima moƴƴani a joɗata ko ni mbaɗa ko ni mbaɗata joni so tawi a anni yimaɗa yalta kadi aɗa waɗi ɗum ɗo wona jiɗɗa ko hokkude yimɓe ko kaali ha Jamila Jamila artirta haqqille e hoorema an kam moƴƴi e haɓoye kamene mboɗo hande maɗi e moƴƴi kaw mboɗo wiya ƴew ƴewto yaaru muɗum nen an wallay so tawi noon ko ni jiɗɗa wonirde galle he ni kam wawa continde so Hamidou ari min kaldan a wonata cukalel tan gona e galle mbiya ko welma ɓornoɗa to belɗa jahata so tawi kanko wona responsable min komi responsable mami reglu ɗum ha reglo ɗo e galle ɗum kam mbawa continde ɗo ay kisso na ñeeme do sini ñew ci dum taku juude garde haa do surtout ma no mi ko couleur blanc ni jitu mi dum tam yi couleur blanc bi da couleur dene ni weli ka ko dum won préféré mi ara ni juude garde do lamage ni dawe non non dum kam yo ay dar da nam décolleté dio o ma jantat ta faawu me juude garde do dum kam en dum kam ko jeyi vraiment dum kam jeyi mi ngam yira do walla ko ganyata e longo masko tawar ko mi ñotan bonno jeewa taw ko min ñida weldo wadanam dum non han décolleté han dum non ma yalta taw ro ma yalta sera ami ni non jomti jinnu ko dum non ma yalta wala mais long ma dina fof are mula uda non dum ngam yore non mais mula uda don way wadde transparent ara dum ko sexy dum ngam fi andre man na ay wuto jeew a wadadum ni mana décolleté Allez, viens.
mbara dum décolleté décroche téléphone ko essa jeru di noddo do joomi tampina men mi ngone yawtare men décroche téléphone. Ya, occupé ça, mon nom de Dieu. Occupé, nous disons que nous parlons. Mais nous disons que nous parlons. D'accord. C'est ce que. D'accord. Yo. Yo, en ce moment, je suis dit que je suis dit que je suis dit que je suis dit que je suis dit numéro je suis dit que je Da ay wuto sa comme ça hé nan ma sankati en kibi jabe taxir dana ye dilbe yow yow wallahi ko ko esager yow amul Allah ko ci tafnaay hankati ah kul ko esres amul Allah hankati mas ah aren ore en sai nice eden jodi eden yawra arha yemen mi dusa jettuno mas expliquer mo dum no mi faman dum no mi faman dum no in mameda a la fin yow noduma mi ma anda hol école mabbe njalti be pamora hay batta expliquer ha maya be pamora min ko ardo toni ham be ngumo no exagerer amedo en bonna dum no de an kam bidako jamma jam hendo bumde enen idebe bidako si impossible hakuna maya mono e telefone jungam telefone to tam telefone yow acho yow so nodri hey coupe gire na cara sera to tam telefone na so nodri kama min kaw hekas programme entreprise ko changer ahani go ngir hmm an kam ayino jaw jaw mi yihi ron nyanden day sam mi tawal lon yum ko no mi tawi modon no dusi kam hada mar galle min jewtidi ko heewi day sam jaw sa yum hande o mo wadi changement jaw nana fiti jaw nana jala jaw da sa yum ma andu kam kanko won ko imino e mako té o wadi kam promettre ngol do lawol mo nangi ngolo accataade parce que di don kadi c'est normal neddo ala ko wona jinna mum ya jogu jinna ma jodda 7 ans a yahan ton dum don kadi aussi c'est pas logique ah mi ndegam ko dum jinna mi franchement arani kadi histoire jaw no wano ni so yi haa yi yuma ko yi fami mako wonde ma c'est une très bonne chose mi ko dum jinna mi en fait mi ne moddi parce que min hakila mi woni jaw no feewi non ano be jaw Allah wana dum de arandika di histoire mako ko wadi vécu ko na ñoo wad expliquer anen dubi jeedi mo yian mum mun yian famille mum au fait c'est juste ça ko yurmende au fait ko yurmende wana ko dum de ko du baye jaw dal wal mi di ko dum anen Ouais. Min hol ko ñimmi nam daade mo seeda. Ah. Par rapport à mademoiselle Jamila. Ah bon? Les balles ont changé mi no fe wi kay. Pourquoi? Min dal mi anda. Mademoiselle Jamila en wen hol ko man momi taw mi ci nine wala ma taw ko liggé won mo liggé mo man mi feewani parce que mademoiselle Jamila mi teskitim depuis jour mo jaadu den restaurant de. Bi da da wadi mi présenter partenaire rouge
un jour depuis un jour ha djoon dal mo change so mi newi hay liggey bureau moko ala wayan muy dandarde wala muy da jabaade mi dal mi famani man ma sante mi la dal bi mi non ma to o hanni ma goddo wala ko liggey won liggey mo hokki kam wala num no feewi musimo ma to mi namdo ma so taya dan hen goddo mi anda kam gongol mi wasa wadde erreur aji kam mademoiselle jamila dal ne change de balida a wadani haydar adoto mami halande deja adandi ko woni sababu ngaddu mami do parce que mbina mami ko mbedo invite ma restaurant parce que mbedo andi ad yidi ko weli kono do joni do baggime likki he hendu bumdu nduna nata am dum miñna tammi ko de gonmi suko mbedo aynande dum taki min on nokku mbedo yidi mano feewi no heccidi no buubi donc ina heewi ko ngare meddo sa mi faaw kullam mbedo heddo dum taki mbimi ya ar kawren do noddir mami aussi ko ndedo yewtere ko ngarda halandi mi joni ko ada anduno jamila ko banam debbo ko miñam ko min bibbe baba kadi no jiru dani ko jamaado ko gilamir min goni sukabe fiba hati kono min mawni joni gota men fo no andi no wawi sirndude nanamu e nyaamamu min tawi wonko ganduda ko wawa wonde hakkunde amen donc ko ndien hare min nguni ina feña non hay e der Fouta Vision parce que da indi ko minen dindi golle de ko entreprise ba ganduda ko famille amen jeydum min ardimo hen kono kanko ne ko kelifa e der entreprise ko dum woni ko jiidano waye ma joni ni o wayina non e adibe ma dobe kono ko sahatan ko dum kiram donc woto jaggudum na feewi mais kala ko faati e golle Fouta Vision ko wima ya wat fo ya wat parce que ko supérieurement so binni non ko entreprise so wino addan ma puccu patiaje godde franchement woto wattu en hakkille jidmi tan ko faama o hirat tan dum woto dum bonnama golle ma munas an wona jeela wondu ija ko kanko e ardo kay kanyum wondo almata hande wona jour ouvrable ko jour ouvrable kono hande jeela en jogi repos ana haali gon wado bi marketing hande ko jour mabbe de repos dum dene hawni kam hawni de mais jeynab billahi wallahi so jeyla andino jamila o yarano sesa o do entreprise ana arani tan hande ko restaurant jango ko lesledde munas no way wonde ko hala liggey be karato do yawi sikirade jeynab hala liggey ha lesledde hi dum ge ko mbay yade fofu won ta ko hala liggey be jawra waaw dim op mi jo maami jara ko wona dum ko Fouta Vision hande haade jango ko min ardo wiyata eyi wona mi we ala wonata donc mbedo yidi ngartira hakkille ma ganda an jeyla ko nder berndam hembat ma hay goto hay mbubu jurota ko ma to donc metwa a l'aise ganda chadele ngala on bangi tanka a tellake lawol a jippake reglement intérieur entreprise o ko hali ko Allah ko lamdo ka lamdo bon so wonana mbedo yidi rewde joni to mas parce que mi wayri yide mo mi wayri rewde galle makko mi wada don crochet so wonana dum mami nawmo restaurant tiafna hunduko ma sedo non ngado ndada aybi kono ala problème jafoda mi tan je te promets semaine prochaine inshallah mami wan ma inviter restaurant nani a jaram Bismillah.
ene ƴetto kam ene huɗan hayni dasde mama yalti omo dasami yomi yaltu gallo ko min sali min gatiñi ɗam tan joɗini hen mi woyi noon ha gonɗam koyi mi suusa kadi ɓamde bagsuji am tan wiya mboɗo yaara mboɗo mboɗo taw yaaji hena ɗum nde wonno mbi ko yomi res hami maaya kadi dewgal kadi wona wuɗde tan so tummi ɓortoɗa walla seeko tan mbiyaade ɓortaɗe weddo ɗum tagi noon mbi ɓay tan aane mas oɗon gallodiri kala oɗon josodiri mi ara mi haalanma mbawa yewtude makko haw heeɓa haqqille ko mas o mo liggoto mas ɗo mas o yewtude makko hawdani haqqille gondi min gonda e jaam e cellal a jarama no feewi ko mbaɗɗa ko no yooɗi saabu a humpaka hakkudam e mas so tawi wonko jahnuma e nder suuduma aɗa wawi yettindimi ɗum nde tawno komi mawni komi joom gallete ko widema tan ya tinno muña aicha par ce que dewle ɗe wota sikku eɗe mbiɗi dewgal ko ɗum dewal Allah welat hannde metta jangga so weeli piijen jaren so metti muñan ko ɗum woni dewgal ko heddi ko ko kewata nder suudu ko ko an tan e mas gandi ɗum yawti Allah takɓeno ɗum taki mi wawa yeddude ɗum kono noonmi haalanma mas o mo liggottoɗum min mi yirani ɗum o jikku mi wiyani noon o wa'ani ni kono min nde mi yirani e ko wona ɗum ko ma wot tan ko mbasimani aicha e dewgal ko jiiɗa ko yiɗa mbeejo yiɗa kala ko musma e nder galle ma jaltina boowal par ce que a yiɓe kalanta probléme aji maɓe ma a taw kamɓe ɓurma heew probléme kono yeɓe jooɗi eɓe muñi kono no mbaɗɗani ana feewi so allahu lamɗo hoddiri mas ko miñam ko seyɗam mbeɗa andi kadi no heɗo somi haali mami yewtide makko mami wasiyam par ce que aussi debbo ko allah teddini ɗum hay goto totta ko debbo pour mbaɗa ɗuma galle aɗa fawa mum fitina aɗa tampina ɗum aɗa loro ɗum ɗum wona ko jaadi haale masa heɓa haqqille man ɗam dokkiram ɓurti téléphone am sonata hay so nenam noddi kam mas i dokkita téléphone o koye nofra mu hay so paami ko bitik mama sreweyam miɗanta ko jamma miɗanta ko ñalowma haydara dilata haydara dalta hay so mi wi isiyo ta maro sigal ko mbiɗa mi hawriyaye goɗɗo walla mboɗo waɗa goɗɗu kala golle bonde oɗo ɓiɗo gorko ne waɗata kono noon aicha dewgal belgal cayi ɗum ala ɗo boodi ko ma ɓeyda anne muña mbeɗa wasiyama tan tawde woni a yettini kam haala ka tinnoɗa muña muñal ngal woni so mas ari yejjit ko kewno hakkude mon ko fof ko cheynani bismuma ha feew jaɓanama sak makko mbaɗanama range paɗe makko dokkama ndiyam o yara nawanama ndiyam o looto jaltinanama cumsi o ɓorno dokkama o ñama o yara ɓadinama baraɗe kas te gorko ko jiiɗa ko funtodirete tan te aicha funti laami ɓuuri fille laami tinno muña dokkami e nder nde ɗo yontere moni artoma par ce que mami yewtiɗe e mas kadi mbiɗa jogui yakar somin jewtimamin pamodir saabu ko sukomo mbaɗɗumi respecté kadi ko moƴ inchallah aɗo jimta homallake so min alama jimmi sona mas won sa yi omo fiyami omo gata omo aɗa waɗa foof mbiɗa jooɗi mbiɗa muñi mbiɗa woya mbiɗa waɗa ko mbuɗi muñi ko yiddemi makko yiddemi makko yiɗi jaɓɓude kadi e dewgalam e dañi ɓe sugo bartimi yo allah waɗ ɗumma barke ma feewi inchallah nayi We'll be right back.
Comino John, kadi no dir mon ko jam odon gandi lewru kor kan du darima sa ramadan de lewru jin fi alquran odon ni nasu ko yiratu min alqur Allahu akbar lewru kor kon so darima darine ko julbe de tawno Allah subhanahu wa ta'ala ko yimbi yo kor Allah ne tellini dine ne tellini l'islam wodum ko caldi joyi tagal ne biido asadun la ilaha illallah rewi hen ko julde wala rewi hen korka rewi hen hajju rewi hen manan didino hajju ni askude to kara korka ko ari ko yew rewbe hanki be dinnam e suka be fo bigo ala sako defense beete yal mi fori wadu wonde imi kajito ngotto kirto ala hen foko dum joni ko yiran tan wodi o jamaran nyamade be bima beete ah bo imi de kam dum ne jaki min fi e andi pourquoi mbi non ah rew mabbe tawi en ka yafous yafous wala yafous min wona noy neex en kay adi woni noy neex en ka mburu kambure nel nakadi mburu ponseran an gal mabbe defa yalla suronam an faire bari an djoj djoj pirtan wona neddo ka debbo modo kelifade wona ci hulel an dum ko nawligu est ce que yodi hamadi bayla jodo der galle mon acci ano ada gergentay nangé e kado kor kado hori té kanko horali té dépensement kala no kebda podda yade ciéré pourquoi na rewna djungu mako abuccia ene yori abuccia am rewna djungu mako ay neddo yo djojat neddo yo djogo hakille anda ko wadi sa yihi handa djéré so wéri tottuma si wo ya djér der wona ko nawliku adandi won djogi be sadele ay enen ko kalten do ko won be kalaani dum won yibbe dange ndiyam baadam ni enen donki tako dam sa yihe jeerndi ah won loribe won lettibe Allahu akbar wallahi ngala ndiyam nyallata koy bulli mbalata koy bulli hay ndiyam beeli so ndungu ari njarata koy beeli so ndungu yehi mbatta bulli andi ben so kebi ndiyam won baadam ni ngeral wallahi barkel han wallahi allah ko dum tan ko dan odo faktiram orkari nawro yurme ndari Debulu te dine de lebi fo, eru mum tolu bakatewi di fo. Horde ko force ko fare la imare sabuka julo.